mi ko waɗi mi sufti ha nder boli ɗe ɗo pat mi sufti ɗengal fulfulde on miɗo yimira e mi foti no mi yima on yiggimo ɗum hunde on je a vindata on nden a yima mi foti no mi vinda ko be indu be ɗengal indiyare ɗo mi yimira be mare vurtan bo on nanan beli amma mi sufti ɗemngal je ɗemngal am kangal dayam miɗo jilli seɗɗa amma jillol man ɗuɗai ngam baabirawam ɗum pullo wiytijo pir e ngal wakkere daadirawam baaba mum be dada mum fuu ɗum fulɓe wolarɓe pir kanjum on waɗi nden kami tawi ndikka mi valorisa ɗemngal am mi teddina culture pulaku e ko fulfulde man nde ɗo habda bo min yiɗi ni ha nder non man ɗo min wawa nde kayere man ɗo ni mi yiɗi nden bo to mi yiman gimol pulaku ɗo kanjum man mi nanata miɗo bien concentré kanjum on mi nanata miɗo yaha miɗo évaria no mi yiɗi mi fondi no yimugo gimiji ɗiya man fuu amma mi tawi ɗuuɗi machine ɓe ɗuuɗi to mi lorti miɗo yima dow to non ɗo hokkatako nden kam ndikka mi yima gimol ɗemngal pulako alhamdulillahi yimugo gimol ɗemngal pulako man bo jotta miɗo yewtida ɓe fulɓe reeta lesɗe duniyaru ɗo ka fuu miɗo yewtida ha deidei fulɓe wonata kam to mi limti payeji man ɗo ɓurna pat miɗo yewtida ko min yewtidai bo to mi laari ha analystique ji ɗo gimiji am dow réseau sociaux mi tawan ɓurna maɓɓe pat ɗo laara gimiji am to kanjum waɗi mi yeli ndikka mi yimira gimol ɗemngal pulako to Jeune Abdoul yaadu ladde mi foti e mama pullo mi fofniri e maako mi wiyay mama pullo min kam mi nasti ladde miɗo tefa asli pullo miɗo ƴama ɗume pulaku o wiyam dewtu ɓiɗɗo hami yewte ko woni pulaku muñole anana pulaku dura ñama pulaku rema ñama pulaku ɗum cuuca pulaku ɗum semtende pulaku woni ndemri pulaku woni tali pulaku dura ñama yowa e ɗo bo hala ɓikkon roɓeji min fijiditta ayi ɓikkon roɓe woɓɓe feere ɗon baaba mum be dada mum pat jaɓai hala musique yiɗa hala musique ɓe ƴonama wayne noyi somri aɗo satina mi yiɗi mi wara en fijida kai na banni ka warata nana bannin ka warata nana min ɗo mari maison je minin kande wetini allah pa min ɗo wurtina musique ba ɓikkon roɓe on yiɗata min ɗo jotta bana mariam mirimis on laran min ɗo wadda vidéo to on laari réaction amin ha do nder vidéo on foti on wiya kai ɓeɗo ka worko woni o sala hakkunde maɓɓe a ɓeɗo yiɗotiri aa noynoynoy wala komin yiɗotiri mariam mirimis on yiyata ɗo to min wari min fiji vidéo oɗon hammay ganga min bo miɗon ha ngawdere o wari o min waɗi gimol o hooti wakkati to min ummini vidéo mi ƴonamo wayne war en waɗa vidéo o umma o wara min wara min taskara waɗugo vidéo ji amin min waɗa min timmina o lora o nanga lawol maako o hota oɗo nder saare baaba maako be dada maako nana oɗo yoofi tan banni e bo fayinta ɓikkon roɓe man ta on yiya ɓeɗo ɗuuɗi banni on numano ɗum ɓeɗo vaagi tan banni min kam ɗo laya ɓe mi sufta ɓe ba heɓugo me mai ɗo saɗi ɓe hoyay to on yimin waɗi vidéo tan bannin o woodi komi habdi on ha mi tefa ɓe man ha ɓe wara ɓe hawra min waɗa vidéo man ɗo ɗum habre on mi haɓata don na bana no ko moye fuu joɗata ɗo numa e abdou pullo kam ɓikkon roɓe ka ɗo vaaki o ɗo ɓeɗo heewi ha maako noynoyno kaayi na bannin min miɗo huwa kuugal am nana kuugal musique tan mi huwata miɗo huwa kuugal am wakkati to musique am ummi mi ɗafta ɓikkon roɓe wayne ware en waɗa min waɗa min timmina to concert min yata min yaha min waɗa concert min timmina to min sendiri ko moye fuu sendiri na bana no numata tummi ɗo lawliraɓe jonta ɗo narrata to ɓe narrai saare bo joɗata useni habde on narrale ngam saare bo joɗa e jonde jam to e jotta kam mi wolwan dow hala appel bo fayinta derɗiraɓe useni mon derɗiraɓe mi andi on ɗo yiɗiyam on waɗi on ɗo ƴonam facabdillahi to on yiɗayam on ƴonatayam amma ta ɓernele to on ƴoni abdou pullo o notai ta ɓerne
tondioni on wolwe ni abdupulo do whatsapp to repondai taberne ko wadi do jonta do bawigo hami hosina mon example seda nde be wadi jawru wuro do to be yidi hokkugo wuro hunde se be wara be hokka jawru wuro to be hokki jawru ni be sendiri jawru wuro habda tan o senda no wadi fular nay mo kambe kambe sendiri be hokki jawru wuro kan jon wadi min bo mi create on youtube to mi bili hunde ado youtube ni to yidi o tele sarja to yidi o lara to yidi no watta fu wada amma min kande mi resa ado youtube do mi sendi mo non bannin masalan ba to mi create group ji whatsapp am don to mi wadi gemol keso ni mi do sakina group ji whatsapp on nasta on hosa mo hosi bo yerbi na mo wonay der group on senda dum non yidi fu min kam mi sendiri on amma warti mi wada gimol mi timmina mi yofa do group whatsapp heba no ko mo hebira go se warta be lora fayinta be yona mi gal sera wayne yerba nan gimol mado ni wayne yerba nan gimol mado ni to mi yerbay go fere vinda nam tangmi fere vinda nam adu manta fere vinda nam maunitare noy mi jerta onon himbe ujunere on wolwani am ha whatsapp noy mi jerta mon en wadu to mi fuddi mi vinyo mi jeran himbe nogas par jour kam bako ha yotta tan ma kana lora na via maunitare go fayinta ngam nebi to nden kam mi crean yon group ji whatsapp mi don mari pass do Facebook mi don mari chaîne ha do YouTube to mi wadi hunde kesum ni onon kam naste tan lare e bo fay mi do chamon to Allah muwi wadata lewron hebay hunde kesare do YouTube am to ayidi to anasti lare ta lor laru ha wada ko ba saweje didi ya saweje tati to a lori ata on hunde kesum to ni mi jamo mi do yamdi kugalam do yaha wadata lewron hebay hunde kesum ha do YouTube inshallah to nasibo on abona on partage bo lienji man inshallah on jara majamaji be yide mon be dane go mon abdupullo tamiyago haya hata fu to be do yamma mi hala no wadi on mi do wada gimiji e mardi kalimaji mardi bolle be vallinde bi be adama wakati mi yiman mi fuddan no yimugo premier kam aran kam mi don no yima gimiji bangle non yahu bangal hado be yona mi hado amma pat man dum bolende adama wado jotta kam noi on mi watta heba himbe andam se mi wada gimiji e je mere hande mi do yima gimi bangle man do ndotti en don je ngol ni viata no mon goto a woni a responsable a veli hali a wonda be himbe tilimbe ndotti en don je minuma no to mi titi beni be vian no bingela ando ka kwa wala ka dum buda ragu se be viam kai kugal mado ngal bon ngal ado habda amma ko mi yidi be ma wadoni hande ton man ni gimol am aranon ngol mi wadi je hala fulbe kangolon mi artiri gimol album je mi viata yottugol haje himbe lari masina ha do reseaux sociaux kangol do ni dum pulde bo feron windan yam gimol do o windan yam man libon foti mbiya mon o do yeccam ko mi wiata mi do winda do ka kanjo kay walde na ninga go be fere idana go inde o hado wonde do to bana gimol deuxième gimol Mariam Merimis to kanjumbo gimol man do dum kanko man Mariam on yeta Merimis man dum kanko man mi yimdi ngam rut be don viya yo laaro wadi gimol album amma o wati inde bingel de do man na mi wati dum kanko man mi yimdi mi Mariam Merimis man dum kanko man mi yimdi ko wadi ngam to mi do yidi ma mi do laara gal fere kam hunde man sans man yadata mi wati do bingel debbo do mi do yidi mo ha mi yimda mo gimol je mi do yidi mo mai direct je der bernde gimol man ngol weli kangol buri laare wado YouTube am ngol wadi 219000 personnes regarde donc der 6 mois wato gimol man do mi wadi do mi do yidi mo man ko nganane mi yino mon yo min yido tera min wonday mi wi min wonday amma mi holli mi do yidi kugal am den kam se mi wada mi kura der bernde am bato mi do yidi mo na mi yimi gimol man mi yimdi mo wala mo nana ta gimol via mi labi adama jono ngam mi wadi dom do yidi mo man do wadi to den kam kala ko huwa tafu hoso tunurudum wakati munyan dum e hoso to dum bodo do hunde kirkio na do wada to Jean Abdul Sadir Maji dume ado yi da hande gimi jima to min kam bana Sadir Maji ko mi do yi da ha gimiji wala ku gangala watta awala Sadir Maji amma mi foti mi viya dede ko mi do yima do kam Sadir Maji ka dudai ko wadi Sadir Maji dudai do to ayimo surtout ma to aderkejo ba min ha mi woni mi celebrateur mi wala debbo robe ji de te masin derkejo yimo ta nastu mo warifu an kam a nastan a vonnan wakati
debbo je wari ama fu a yidi dum debbo je wari ama fu a lowan to hakila ya nebata e bota nasu boadde nuiji barji ngam be do yidi ma se warta an kam be do hosama faden n'importe comment yahu yarumbal fodudo noy noy ngam artiste time wonno kugal men enen artiste time wonno kugal men en habdu en gonno kugal men Allah on hoddiri goddo fere don kanko nyamma ko yarma ko diga ko ummi ha wargo hande dum fasolo no do fasolo enen bo en vurti en yimobe on den kayen aina kugal men de ta en lauta ngal en vonna ngal en joda en hima en wada hunde yottudum haaje mi do yela mi do yidi mi wona responsable al barkidin Allah barkidin alhamdulillah ha mi woni do dubi no gas e nayon mi mari amma mi do mari relation be maube mi do mari relation be député en mi do mari relation be sous-préfet mi do mari relation so je en fere don je mi yottaino mi utita habe woni fu hande mi do wolda dume on kadi dume mi mari alhamdulillah wonugo velugo hali be nantaw comportement comportement mum mi do yabana bin kadon kanjon to mi yetti himbe man mi yetti kugal am mi yetti yidi ndirabe am je banti am ha himbe man bo be andiyam to wobbe fere do yama mi noyi an kam a video ji ma wata ta do YouTube do kam a do senda di mere do ka wodi ko a do heba na wala e to mi do heba ha do YouTube sedda sedda alhamdulillah kanjon wadi mi viata mon vallete abdou pullo en do andi jotta kanamo kala mari dvd so do cassette sa konta mi wiya mi wurtini cassette en soda 90% pa jotta do hutini be telephone ji bo hato be hebata video ji man dum do YouTube ji man jotta kan den kam YouTube bo nasara be himi himbe fere do depansa wala ko do heba be wadani amin lawol de den no en hebira cewde men sedda sedda do YouTube dum accompagnan dum vallan on click on abona ha do YouTube Abdul on tammani yugo mi hollan mon na se bo artiste mere bandin fu a foti a wada heba cede ha do YouTube be dinga ma yobugo euro to aidi par dollar ha woni bo pat be yobete mi yeccan mon bo to Allah mu mi tammi mon hollugo rene on tamman larugo no mi hollan mon non monetize ta YouTube mon mi do heba alhamdulillah mi do heba sedda sedda bi be robe je mi wada ta video ji be mabbe onon do on laratam onon je min hudata man fu on do larami on laratam ko mi yeccata mon kam an mo yidi wargo huda be abdou pullo be modo huda be abdou pullo pat faame hunde gotel ko mo ya duniya robe dede mum min mi weli dande amma mi yottai vindugo gimol walli bo min mi latti mi windo gimol amma mi yottai ngol yimugo na mi yimata mi yottai ngol yimugo malli bo min mi wawi mi vinda gimol mi wada gimol bengol amma image am do yottai ko be yiya mi ha video ha be apprecia jotta ka wonon bi kon robe to a wari do en kudan on nana a wari a vi se mi yara ma haidi en kudan on do a foti mi supta ma kan do handar men do a marbo a bello dande a yimi na mi gimol mi hosa boddo bo min wadi da clip tata berne dum kugal man on wayi bandin ngam mi wadi gimol be ma mi timmini mi hosi goddo mi wadi di video ta berno tata a berna ebo to a wari ha yeccam direct ko aidi wayne min do mi yidi a wada mi latta mi artiste mi yimo mi wadan tum wayne to mi wawan ma mi yeccete mi wawan to mi wawata bo mi yeccete mi wawata amma tata a wara a viya mi wayne midi en huda fere be midi a wada mi huwa fere to a wari a viya idi en huda mi hosima wayne mi do yon dinga ma yon war nota nam gimol a wara nota mi yoba ma ni adilla war wada nan ni mi a wara mi wada mi yoba ma adilla bawo to heya jodi se a viya mi hudi be wayne ha o wada nan yam min bo mi yimi a yamai non ban yewtu be sada aidi to robe man fere do numa noy abdou pullo ka kanko ka abdou pullo ka kanko ka do yewtu be sada be fama de no ka fuddirta ngam goddo fama diga jotta to yotay fuddugo mata o fudda Nana mi tuman mi do lara gimiji ma ko do foccinan ni se mi ummi daga gider mi wari ngawmere mi wari mi tefi mo mi wari mi tayi mo se mi viyata mo Jeune Abdou nda ko mi numi ha berni am ko mi yidi warugo mi anda focci a vallata men wara na wanni focci mi waran fere am
Oya do kabilai Aisha. Fortune wada. To bani man minumi min haunti kuje min tefi imbe fere wari vandi ani. Min wadi. To ba min vuti ni filme bo. To wala ko min nanai wala ko min devolwai. Banani man no ba ubi mondo. O joni am waine min do mi bigider. Ha mi woni do mi yidi mi wada mi nasta yimugo amma mi anda no mi fudirta. Juta ka komi wiata mo berne am do labi mi salanta goddo komi yamata mo kam adote ina ate aina amedite ugona amedaina do ka paro yetiam min labotiri fami mon kado yidi yimugo wanna yidana o viam bedo yidi mi vito vodi wala ko dume dum do ka wodi bo talang wodi ide fere jado maria hore ma nanga viam yidi yimugo wodi kwa maria hore ma kwa idi awadana na ai foti ndego odo mari tananka pat o vindi amma wala mo ay yimugo malibo andano fodi tanna sugongal o viam o mara moto warta wa ngaundere o wari ngaundere o tawiam waddu kwa vindi man o waddi ide mi tawi hala kadum hala lawlirabe jotta kan noy semin bomi voitina bile man benanta e bindi man jotta kan noy kanko bo o yimata hala lawlirabe ngaw debbo dum minon gorko jotta kat den kam hani wona kanko won wona jone lawlirabe min lari non go bo fainta ide man yahata semin wada lawlirabe vurta fere ga kanko o yidi o latta o yimo won na o yidi o wona o suka yimo kanjo wadi mi resay mo wona o lawliko on fami do to e bo fainta nde o wari bo fainta o fondi dande mako gimol ha mi yecca mon bikkon robe je won don numani o e wayne ka do wada ko kiran wada fasikare je won numata to mi yimi dibe o mi wata video be oro kanko won waddi bindi kanko won waddi dabare pat amma mo min hosi wari wadi dande yimi gimol bo fere sadia la charmante bingel ngaundalo kanko min hosi wari yimi gimol man ngam min tawi be mako to nani bingel debbo min yimi di tata atonya moto nyaima tata abilla mo billaima tata alla kamola kaima tata ahuda mo daima ton mandi bingel debbo man do dum kanko ni yimi gimol do fu lawli rabe jonta do narrata to be narrai sare bo jodata useni kamde on narrale ngam sare mon jodai jonde jam patman dum gotel ngam kanko o waddi bindi o waddi be dabare min bo min woni artiste min yimo min producer o bo kay mari dande werande je foti nota gimol man den ka holli cameraman bo kay un film o jogo projecteur kay un jogo mo io enregistre audio kay un io tapo mbagu kay un tapo buri himbe sappo e joyi ko moy ko gal mu fere fere ide ko gimol lo vurta on den mi wadi gimol be ma mi dilli mi wadi video be goddo awmi ya bare ya do kuda gal makere ya hay bannindo kude do ko moy be ko gal mum mi yecci mon de de no min yidi be Aisha ha min fuddi min do huda min wadi single gotel min yofi do YouTube alhamdulillah himbe laari video man masin alhamdulillah to Allah moy mi ya